kaburuji men hande ɓurata tengtude koye coupe d'Afrique des nations woni fuko koyngel ene wayno noon ko 8e de final wona Sénégal jouata janggo so Allahu lamɗo jaaɓi kono noon ko ardi ɗum ene wayno nani biyuji tati e Angola ɓe jooɗima kono kadi aussi Cameroun hawri e Nigeria elmini Cameroun so ɗum ɓenni ene wayno guineji ɗiɗi kawri e Sénégal fino 2-0 o ko kamɓe pi Guinée e ka Troyal 1-0 so ɗum ɓenni noon ene wayno tiro bi joni match o gasi hakkunde RDC Congo e wondude Égypte ko 1-1 wonno ɓe jeehi tiro bi ene wayno aussi Égypte elminama kono kadi ko janggo woni match Sénégal Côte d'Ivoire pays organisateur haala ka heewi noon cappali ɗi keewi kono ɗum fof e wade noon ene wayno Drogba o fawi million ngaji kewɗi o wonde so tawi Côte d'Ivoire hawi Sénégal joueur fof mo joguiɗo ɗum 40 millions francs CFA ɗum ko wiidemo noon uniquement pour yidde wonde yo éléphant ji ɗi gaño ñibi ɗi mbawa gañade kono noon gañotoɗo ko Allah andi kono noon yimɓeɓe fof ne gandi wonde ko Sénégal woni favori e nder oɗo coupe d'Afrique so ɗum ɓenni Samuel Eto'o hakkunde mum Onana welani ne tawno Onana ƴetti lana ndi o fati toon to Manchester kono Samuel Eto'o wona ɗum wonno yidde mum kono noon haalaluji cewɗi mbaɗi avant match mabɓe Gambie ha joni ene wayno haala ka fufñitima ha médiaji ɗi keƴi hen ɗum noon Onana woni wiɓe hande so tawi wonde ko Samuel Eto'o lutti wonde président fédération football camerounaise ene wayno Onana est ce que ƴettata est ce que ha joni ɗaccata kono ɗum fof e wade noon ma laaɓ kono noon so tawi aussi en gummima toon ene wayno Amadou Ba o yehino toon to galle Wali Balago Seck ngam duwanade ɗum Sankara jinnaɗo mum debbo o kono noon so en garti aussi e coupe d'Afrique oɗo ceernon jiɗkon buzz jiɗkon tinede nanede e famede e teskede e nder ɗiɗo réseaux sociaux ji nde tawno ko hen maafi men leppata moni fala nana udiri huno kum ene wiya wonde final o ko ga e Sénégal artata amin ya rabbil alamin kono noon won wiɓe wonde est ce que ɓe jogorani wadde Sénégal ɗum fo e wade noon ko woni yeeso daɗade guite donc nok ko Drogba waɗi ko won internet uji kewɗi jaltuɗi mbiɗi wonde El Hadji Diouf holto gonɗa walla ala an ɗo gonɗa ɗo ka donkuɗo dañde fartange wawde dañde tigui rigui ɗo nokkata koppareje ko équipe nationale o mbawata dañde ko guurɗa pourquoi pas wattane Drogba waɗi ni kono noon mi anda ko Drogba waɗata kono El Hadji Diouf nana golle payodinɗe e coupe d'Afrique oɗo mo gonɗen surtout aussi e côté communication andiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe ko ɗum woni ko gaddanɗe ɗen ene kabaruji ha saaha goɗɗo so tawi Allahu lamɗo jaaɓi kono noon rendogo foof yo wattu hakkille e dame de fer mo gandanɗa hoorema hande wona haala mum golloto golle ko golle mum golloto haala woni sohna Aissata Aw jeyaɗo toon to Walalde ɗum noon siki ala ene wayno ko politique développement ɗum woni ko waɗata ne tawno aussi ko dillowo e développement ko addi politique siki ala o mona maha centre commercial mo gandanɗa hoorema aussi ene wayno budget mum ko 4 milliards ɗum noon koye guure sereraɓe he banda men tedduɓe yimɓe hewɓe nana mbiya wonde holto heɓrate ɗon koppareje kono noon so neɗɗo woni yulfiti joguima hakkille kadi aussi woni ɓiɗɗo pullo parnoriɗo ko woni ko e nder oɗon tuma so wiyama wonde ne wawi wadde golle mbaɗe hono noon surtout aussi ka debbo e yimɓeɓe jeddatamo so tawi wonde ko ganduɗo aduna ɗum noon banda men tedduɓe musibam horsuɓe ha saaha goɗɗo so tawi gueno haaji